woto hay goto weltoro mette de musidɗo mum jogui woto hay goto weltoro loro e mette ɗe ganduɗa de musidɗo makko ne dañi ɗum woto hay goto suno e ɓamtare musidɗo mum dañi o mami fewjo yaademi madina tawademi muñanama fayedemi kono kudaka nguleki moɗum ɗum kaaji moɗum ma jolɓe moɗum haɗatami daka so cukaku heɓama ma mango dañima oto hen ko haddama yettade jarama Hamme Amadou Ly e so tawi noon yawti Hamme Amadou Ly so tawi a artannan en hannde e batu ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba e ko haali e ɗiɗo konngol so tawi en tonggui tawi hen toon ko toppitoɗe diine mum toppitoɗe kadi ɓesguji mum ɗi no toppitori diine o kono kadi toppitoɗe enɗam moɗon e nder ɗum kadi o dallinori konngol nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam so wiide joom hakkille ko baɗowo feere ha julɓe jiiɗa ɗum Hamme so tawi a arti hen holko e toɓɓe ɗeɗo toɓɓe no garti ni wona tan hannde kono ma won balɗe tati joni ɗeɗo toɓɓe kañumen gartata e ɗum ne kadi so tawi halifa ari haali hunde haalti ɗum lawol gongol yimɓe ne poti ƴewde ko waɗi o waɗi insisté hen ɗum ɗon koko moƴƴinta gurdam yimɓeɓe sikki ala koko faate keɗogol bando o ɗum ko ceerno Ibnu e ceerno Cheikh Baro kañumen kewi wadde facciro o e kala koɓe mbawa ɓeydude hen gam ɓurde wawde famminde yimɓeɓe kono ceerno kañum so heeɓi konngol ina haalde e julɓeɓe kadi ko faati e gonko mabɓe hannde waɗa ɗum temmere ɗum ɗon ko haalano ko e facciraji ɗi ganduɗa ɗi ko mbaɗaɗi hen ɗi foof ko haali ko kadi ko jokkol ko ceerno mawɗo haalanno ko tan so yimɓeɓe ɓurde tinnade e jokkere enɗam ɗe kono kadi omo tengtini gueɗel woni golle ɗe no yimɓe tinnoto e golle mum hanki o haali ɗum hande kadi o arti hen kabaɗen gandi ko ɗum woni suturu innama aade e neɗɗo kadi e nder gurdam mum so tawi a yiiɗa wonde ha sidino Pulaar wiyata ni calotoɗa ko ɓuurede salade ɓuurede noon ko tinnade e nder gurdam mum eyyi ko ceerno haali ko tan tinnade e gurdam mum ɗo Allah hettini neɗɗo foof hande ko ɗon hetti saabu eɗen gandi so tawi o waɗi toon moƴƴere tan moƴƴere nde ma askitini e iwde makko to banggue diine ma askitini e hol galle mbo jokkodiri ma askitini e hol to jeeya ma askitini e leñol makko kono noon so jaasi to banggue golle makko tinnare ala hen hono no ceerno yiɗirno yimɓe tinna e nder golle men ɗum ɗon ina addana kadi so tawi nden ɗon jasari wiyede wonde tawde ko to o jeeya ko ɗum waɗi ɗum walla wiyede wonde tawde ko ɗo o yowiti ko ɗum waɗi ɗum waɗi noon ceerno ko hirjini ko gueɗal manggal te kadi hay Daka o eɗen gandi ko dewal Allah addi ɗum ɗo kono fuɗi ɗi ko golle joni noon golle ɗen ɗon ko Allah kañum arsikinta yimɓe ko Allah kañum fettata yimɓe kala to fettuma ko toon mbaɗata tinnare ma oto fette oɗo banggue mbiya aɗa tinnoyo oto banggue ɗum ɗon wawa yaade donc message ceerno mbo haali o to banggue yo yimɓeɓe tinna e golle men ɗum ko hunde mawde saabu gollal ngal kadi ko kañum woni sutura yimɓeɓe ko hen cuuroto kono kadi eɗen gandi kadi gollal ngal ina addanma wawde rewde Allah no fotiri ni gueɗe ɗiɗɗe jadata wonno no neɗɗo no tampiri e nder gurdam mum foof no basal ma tolni foof sa renaki so tawi a ɓuurani tidde fimde lohre nde feeñoyto to banggue diine ma woni ɗum battinta toon ɗen ɗon gueɗe noon so tawi ceerno waɗi oɗo message haalani yimɓeɓe yo tinno to banggue golle men ɗum ɗon ko hunde fonde wattede hakkille amma so tawi koko haali ko fate jokkere enɗam nde ɗum ni kadi yo yimɓeɓe tinnodira e nder koye men jokkodirde enɗam ko suurodirde a yiiɓo to banggue guurdigo e gondigo pelɓodiral wawa wasde wonde hakkude wuurduɓe hono no Pulaar wirata ni kala ƴogdoɓe woydo woturu ma medde bague men loggodiri ɗum ko guurdigo e gurdam waɗata noon kono noon moni foof kadi yo hollu tinnare e nder fannu no wurdata e bandu men ni yo yii bandu mo ko ɓuuri ko ina yiya hoore mum so tawi kay ɗum wawi wonde ɗum ne kadi sen mbaɗi ɗum koye dewlal jokkere en ɗam ɗe noon ko nder koto boowal moni foof yo eta tinnade so tawi yimɓe ina kaala jasere wota hay goto sikki ko goɗɗo yo wi ko min so tawi yimɓe ina kaala moƴƴere wota hay goto sikku hoore mum yo wi ko woɗɓe ɓe moni fof sen mbadiri noon tan e no wiiri ni jokkere en ɗam nde ma wallit no feewi e ɗen ɗon gueɗe mbi sikki ɗeɗo tabɓe ɗiɗi so tawi kay mi jumani
ɗeɗo toɓɓe ɗiɗi jeeya ko ɓuri artude e batungol ko wi hen julɗo yo yinno julɓe eyyi ɗum ne kadi ko reftade e konnguɗi ɗi ganduɗa ɗe ceerno Mouhamadou Saydou Ba ina haala ɗum ina arta e konnguɗi makko e kala saaha hay sa ƴeewi ni sarɗiji ɗi ganduɗa ɗi ko tijaniya to banggue wirde to ina haalde wonde yidde kala julɗo ko wawi wonde eyyi ɓurna noon mo ganduɗa ko ɓurɗo ɓattademo saabu wonko ndenduɗon ka rendani e woɗɓe ɓe eyyi aduna kadi ko hono noon oɗo jiiduɗon tan ko ngal gueɗal oɗo jiiduɗon ko ɗe gueɗe ɗiɗi oɗo jiiduɗon ko ɗe gueɗe tati ɗum noon tinnare to banggue jokkere en ɗam to ko kañum jokkata e tinnare to banggue yiɗodirde e nder koye men eyyi ko woni foof tan yo eto to banggue mum to hollirde darde nde julɗo foti darade woto yi neɗɗo o yo yi julɗo o hol darde nde foti darade ha kala ko ganduɗa ko moƴƴi omo yiɗa ɗum feccude e bandiko en omo yiɗa ɗum wurdude e bandiko en kala ko ganduɗa ko bonande omo añana ɗum bandiko en ngal ɗam gurdam no foti wonde woto hay goto weltoro mette ɗe musidɗo mum jogui woto hay goto weltoro loro e mette ɗe ganduɗa ɗe musidɗo makko ne dañi ɗum woto hay goto suno e ɓamtare musidɗo mum dañi o ni sen gurdini tan ma Allah walla en guran gurnam pewɗam konngol ma battinigol wastata on ko jiɗɗa haalta ko min namda mo yettude darde sukaɓe janiyankoɓe foof e tinnare mabɓe gueɗe ɗe ene jaaha ne yimɓe fof no tinna ɗum e nder aduna o ina yahata WhatsApp ina yahata radio ji ina yahata téléji ko wiideɓe tan yooɓe ɓuur tinnade kadi e kadi feññinde ayawo moƴƴo jiiɗaɗo ɗo e nder nokku o kala koɓe gandi natal ngal walla ayawo mo ganduɗa so yalti ɗo wonko jibinata to banggue ñiŋoje wasde ɗum feccude e renndo ngo ɓe sikki ɗum ɗon woni ɓuri wonde ɓural ngal eɗen beltini noon kam presse o foof e mbaɗi kuftidinde e darde nde ɓe daari e wadde kadi moni foof waɗanta ko hoore mum moni foof gollanta ko hoore mum ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa nde ko wonde fayida nde teskiɗen en beltinimaɓe allahumma salli ala seydina Muhammad wa sallam e tigui a jarama ceerno hamme no siraji nene wiyatno ni o wiyatno daka ko ɗum ɗo daka ko dani aussi ha noddinali wendo ko kaaci elle ko ñaaki juumaɗi caaki assalatu hayrun minan nawmi ummini julɓe hulɓe Allah ɓe dingiral labgal he ɓe juuli ɓe gasni mbaɗa wasifa belɗo o jaaduɗo sawtoji towɗi podɗi e leñi e yeesode so Allah o weeti guite laaɓi ceerno laaɓɗo labaɗo huccita e juul almuɓe notiɓe noddandu aussi onaɓe kasuji gulɗi belɗi kenkeli wajuji koye ɗin kasuji gulɗi belɗi kenkeli wajuji gartuɗa hannde e facciradde yimɓe ha yimɓe ɓeydo famde Seydi Ly a jarama mami fewjo yaademi madina tawademi muñanama fayedemi ono kudaka nguleki moɗum ɗom kaaji moɗum majolɓe moɗum haɗatami daka so cukaku heɓama mamangu dañama oto hen ko haddama yetta